heɗotooɓe Boowal Ganni, renndo pinal e neesu. En ngartii e nder ndee ɗoo tonngoode hesere, eɗen nduttunoo taarih. Ko ruttini en e taarih noon ko naamndal gooto e musidɓe, biiɗo en ene yiɗi anndude helmere Fuuta nde, holko nde firti. Enen ne nduttitoɗen e yuurnoyaade defte, kono e nder ɗeen defte eɗen tawi fof ina tonngii e nder deftere Njaay Saydu Aamadu wiyeteende Jubbannde e Taarik Fuuta Tooro, Jaaɓoobo haa njiimaandi tuubakooɓe. Ndee ɗoo deftere, so en tuugniima heen, ende rokki en firooji Fuuta fof, hay so tawii mataw ma wood temmbere nde mbaɗɗen heen tuugnaade e miijooji goɗɗi. Ko adii fof, deftere Jubbannde e Taarik Fuuta holliri en wonde Fuuta o ko innde neɗɗo. Taw firo adanngo Fuuta ko innde neɗɗo. Sabu e ɓiɓɓe Annabi Nuuhu ina jeyaa heen biyeteeɗo Caam. Caam o ko kañum dañi biyeteeɗo Kanaan, dañi ɓiɗɗo goɗɗo biyeteeɗo Fuut e ɓiɗɗo biyeteeɗo Misrayma walla Misira, kam e biyeteeɗo Kuush. E tuugnaade e deftere nde, oon ɗoon Fuut ko heen Fulɓe njalti. Ko ɗum waɗi nokku fof mbo ɓe ngari, ɓe koɗi ɗoon, ɓe tabiti ɗoon, ɓe ñiiɓi ɗoon, ngam siftorde oon mbo ɓe njalti e mum, ɓe innira nokku oon ɗoon Fuut. Fuut oon ɗoon yehi haa wontoyi Fuuta. Ɗum ko miijo adanngo e nder miijooji. Miijo wonngo e nder deftere Njaay Saydu Aamadu, tonngunde miijooji jaltuɗi e defte keewɗe, holliri wonde innde Fuuta Tooro nde ina waawi yaltude e sanama. Sabu e wiyde maɓɓe to Misira, leñol biyeteengol Nibinaaɓe ina ndewatnoo sanamuuji ɗiɗi, heen gooto wiyetee ko Futa, goɗɗo wiyetee ko Toor walla Coor. E ko deftere nde haali, caggal nde ɓe peri, ɓe njehi e nder nokkuuji goɗɗi, nokku fof mbo ɓe ngarnoo, ɓe mbaɗa maale ɗiin ɗoon sanamaaji ngam rewde ɗum. Ɗiin sanamaaji ɗe ɓe ndewatnoo ko inɗe mumen ngontoyi innde Fuuta Tooro. Futa o wontoyi Fuuta, Coor walla Tooro o wontoyi Tooro, ɗum woni Fuuta Tooro, ɗum woni miijo ɗimmo yaltuɗo e nder deftere Njaay Saydu Aamadu. Miijo wonngo tataɓo yalti, wi Fuuta ko innde gooto e soldateeɓe Koli Tengella, jiitunooɗo nokku o, yehi haalani Koli Tengella. Nde Koli ummii to wonnoo to, ari e oon ɗoon nokku, weli ɗum, sabu Alla e kabaaru o no ardi mum e welde ɗum, o fiɓi innirde oon ɗoon nokku Fuuta, woni o inniri ɗum soldat makko o. Won calcaltiri ɓilii ɗoon, kono kadi won facciro waawngo waɗeede ɗoon. Naam, ina gasa, Koli Tengella innitiima Fuuta, kono kam Fuuta o woodii hade Koli Tengella. O woodii hade Koli Tengella, tawde Tengella geɗal heɗelde hoore mum ko toon jeynoo. Heddotoo noon ko mbela nde oon wonnoo nde toon nokku o wiyetee ko Fuuta walla alaa. Sabu Fuuta, hade mum wiyeede Fuuta, wiyaama Namandiri, woɗɓe mbii ko Neemandiri, kono kadi nokku o wiyaama Tekruur, ɗoon ko royaume. Ndeen noon, ngon ɗoon miijo ina waawi jaɓaade wonde innde nde addi ɗum ko Koli Tengella inniri ɗum soldat mum jiituɗo nokku tiimɗo e ndiyam o, ari holli ɗum ɓe egge ɓe koɗi toon. O inniri mo nokku o. Ɗum ɗo woni miijo tataɓo to bannge innde Fuuta nde. Woɗɓe mbii alaa, Fuuta Tooro kay Ko Koli inni ɗum, kono noon ko neene makko o inniri ɗum. Ngon ɗon miijo maa taw yiɗi wiyde ni ko yummum Koli Tengella wiyetenoo ko Fuuta. Kono ɗum taarik kam ina waawi ɗum yeddude, tawde ko defte fof peññini, walla ko daartol fof feññini, yummum Koli Tengella wiyetee ko Naare Banna walla Naare Banne. Miijo wiyngo Fuuta Tooro inniraa ko yummum Koli Tengella, ɓeen mbiyi ko yummum Koli Tengella ina wiyee Fuuta Ngaay. Kono kam ko ɓuri lollude e innde yummum Koli Tengella ko Banne Naare walla Banna Naare. Ɗum kam woni ko taarik ɓuri jaggude. Woɗɓe yaaruɓe aarabeere ɓe mbii goppitta njiilaw innde nde e firo mum tan, ɓe ngannduɗaa ɓe ko yaaruɓe Farayse, alay sago kañum en ne ngadda ɓurtude men lamɗam. Ɓeen ɗoon mbii ko Fuuta Tooro, ko arab bonnitaa ɗoon, maanaam ko fawqa tuur. Fawqa tuur walla fawqu tuur woni dow haayre walla dow tulde, dow haayre walla dow tulde. Nden haayre kadi, mbela ko holnden haayre? Mbela ko haayre Ngal, walla ko Tuur Siniin, haayre Sinay, tawateende e Asie? Ɗum ɗoon ɓe laɓɓinaani, kono kam eɗen paami ko yaaruɓe aarabeere ɓe njiɗi addude ɗum ɗoon, kono ngoɗo miiji kadi ina metti dallinaade, ina metti hujjananaade. Won woɗɓe kadi mbii Fuuta Tooro oɗo, o inniraa ko Fuuta Jalon. O inniraa ko Fuuta Jalon, kono kadi ko Koli Tengella inni mbo, inniri mbo Fuuta Jalon. Hay so tawii kadi e ko Njaay Saydu Aamadu haali, konngol Fuuta ngol Koli Tengella fuɗɗaani ngol, ko ɗoon o tawi ngol, kono noon ko kanko lollini ngol. Woɗɓe kadi yaaruɓe aarabeere haa jooni, hollirde kañum en ne koye geɗal ngal njeyaa, won wiyɓe Fuuta Tooro ko abréviation, maanaam ko yumre kelme tonngaa ɗoon, fa o ko fathu, wa o ko wilaya, ta o ko tamma. Fuuta, fa toɓɓuɗo, wow pooɗoowo ɗum e ta, ta'ul maftuh. Fuuta, so a winndiri ɗum noon ko fathul wilayatu tamma, so a tonngii ɗum wona Fuuta Tooro. Ngon ɗon miijo, won haalɓe ɗum, kono kadi ngon ɗon ne kadi ina metti dañande hujjaaji e dallinoraade to bannge taarih. Ko waawi heen wonde fof, en nganndi to bannge purfuɗi, nokku o wonaa nii taw siforinoo, wonaa nii o fonnoo. O yaajti haa o heɓi ɗo ko e yonta Koli Tengella en. Ina gasa waɗde so wiyaama Koli Tengella innitiima Fuuta, inniri ɗum Fuuta Jalon walla inniri ɗum soldat mum, maa taw ina waawi nanaade walla ina waawi jaɓaade. Ko laaɓi kam, nokku o ina woodnoo, ina woodi ɗoon e inɗe goɗɗe ko adii garaangal Koli Tengella walla gartaangal Koli Tengella, sabu won wiyɓe ko o ummi Fuuta to Jaara, o yehi, o arti, hay so tawii won miijooji goɗɗi kadi goɗɗi jaltuɗi heen. Ndeen noon en paamii laamu deeniyankooɓe ngo Koli Tengella fuɗɗi hedde hitaande 1512, diidaani Fuuta, ko ɗoon tawi Fuuta, kono noon won ko heewi apport bawɗo mbo ɓe ngaddi e juɓɓingol Fuuta Tooro, hay so en kaalaani innde nde. Ɗum ina gasa mbaawen artoyde heen. Kono ganndo goɗɗo miijotooɗo baɗon Moustapha Booli, kañum nii wii Fuuta o ko innde abbitiinde, kono hade mum arde tawi ɗoon Tooro o ina woni ngenndi. Kono ndeen Fuuta kaalateeɗo hannde o yettaaki ɗo yettii ɗo. Tooro noon ɓeydeede e oon ɗoon Fuuta mbo Koli Tengella e laamu deeniyankooɓe njaaccini haa Damga haa Ngenaar, addanii Fuuta o seŋeede e Tooro mbo ɓe tawnoo ɗoon woni Fuuta Tooro o. On nii, Moustapha Booli wii kañum adan nokku o wiyetenoo tan ko Tooro, hay so tawii to bannge lelngo leydi ndi, lelngo ngo yaajiraani hono ni. Hol laamuuji tawateeɗi heen? Holno laamu deeniyankooɓe ardi e holko ɓe ngaddi? Caggal mum, hol laamu almameeɓe? Caggal mum, ngaren e huunde almameeɓe, ko wayno Abdul Hammadi, Lamin Maak, Aali Hammee Juulɗo, e woɗɓe waaɓe noon. Ɗum ɗo jogori wonoyde so weli Allah jeewte men garooje.